fori wadde gesa eyi awa ko ɗum noon addi ha hande ɓayran ko minen ɓaawo makko eyi min kala ko mboyi min mbawra ɗum wayde wadde don homi nani ko kalɗa ko han ɗum woni manam na ɗo woni premier moɗon baggol gesa ɗo gesa Pastef ko honde hirande ano siwrori hankala banno ɗon ɗum e sababu o ko hoko wanno ɗum e ro pular ko heede hirangoro ɗum woni 2021 on hira men waɗi gesamba eyi d' accord hoko wonno sababu o ko Sonko wino baɗon gesana walla ko onon tan patriote ji ɗi gimmino baɗɗon gesana walla ko hono ɗum wonirno ko noon ko hoore Sonko nde yaltini ɗen golle mbo yaltini ɗum ko yimɓe makko ɓe ko nani ɗum ko tawi ko ɓe gollira no mbo wiiri ni ko Sonko o imminno on programme Sonko imminno on programme kadi wona programme mbiɗennoɗo vacances patriote o ko on ko ɗum wonno ɗum de on jamanu muɗum noon tigui ok d' accord ngol ɗo ɗo hikka manam hikka woni laabi ɗiɗi onon mbaɗa guesa e nder Sinthiane Idion e banggal programme Pastef ɗo wattani laabi ɗiɗi Saydou e premiére komin waɗi guesa mbako e mana min jiino hen ko waɗi hen nafoore kono way min jiino hen ko waɗi hen nafoore bon ɓay noon kisa surti kisa ari ha Sonko e nantima hen jungo boy ɗum no waɗe min tawi ha hande ɓay min jiino hen nafoore muɗum ha hande ko be min daro min mbaɗa guesa mba jarama joni a yi guesa mba no wonri guesa mba daare patriote ji e nder Sénégal on ji guesa mba no fori moƴƴude joni ɗo larama han ko hoko waɗɗon e guesa he ko hoko baɗɗon mbat hen engrais on mbat hen urée ko hoko kala wawni on wannude ho mbat frais e guesa he han ko kawral tan na walla ko on gokora engrais na urée na walla ko hono ɗum wawi wonde ha mba guesa han fori ni moƴƴude ko noon Saydou ɗo ko noon guesa mba minen gandi guesa mba min lamdaki yeesojo parti o min lamdaki ɗum hay hunde ko minen tan ɓay mbo weddima message o noon ko addoyno ɗum ko Mama Saliou Diallo Balde Mama Saliou Balde addoyno message o weeli ngara mo noddanno ɗon réunion e ɗum noon mbo artoy ha Pakour ko mbo noddi yimɓe commune Pastef o anani on saan min jaayi min noroyimo ko mbo janti men min mbiyo a bisimilla no sukaɓe ɓe powranaki golle parti o ɗe ɓe bawani fowrade saabu na ɗo wonɗo ni hay siɗi toɓa han si haala Pastef haalama tan to golle i lamdi golle ko toɓarayo immere yaahe par ce que ɗo wonɗo ɓe Pakour ko ɗi toɓa ɓe giwiron arde fi dawol guesa mba ɓe Diawkounda giwiron arde fi dawol guesa mba ɓe Pandangar giwiron arde fi dawol guesa mba e woɓɓe bon ɗum ɗon to banggal to ligge to nangugol parti o ligge muɗum ɗum sukaɓe ɗi bakkili ɗum très bien sukaɓe ɗi bakkili ɗum boyi ok joni konngol hongol barinota fi affaire guesa mba ha e interview Pakour TV o noon ko télé Pakour TV wonni Pakour TV wattama ɗo interviewé voilà ganda ko télé mo gandanɗa hoorema sukaɓe Pakour mbaɗi ɗum créé depuis 2022 certes o wattu ko minen tolni he yimɓe 110 abonné voilà hoɗum bedorɗa hen konngol fuɗɗi limma he guesa hay ha e parti Pastef o ha e kala on initiative mo gandanɗa hoore maɗa sukaɓe Pakour gimmi mbaɗi créé télé ko e mumen fino population o yiiri hoore muɗum honum wonta dernier maɗa konngol ngol ko noon Saydou mi jaari sukaɓe commune de Pakour ɓe créé ha baɗi Pakour TV ɓe e mi salminiɓe boy wona seeɗa ɓe mbaɗi golle ko ɓeydanami ɓe hen no ɓe ɓeydu tinnade no ɓe ɓeydu nangude kadi e parti o saabu na parti o ko parti o to minen minen jii hen ko wondi e nafoore saabu na ɗo wonɗo ni hande Ousmane Sonko tuma mbo aroyra ɗo ha mbo heela o tubaño ɗo mbo ƴakka han tawa min puɗɗino larde est ce que ɓendi walla ɓendani anani bon sukaɓe commune ɓe e ɓen tinni buy he banggal parti he ɓen waɗi hen tinnare buy bon ɗo wonɗo guesa mba kam si Allah jaaɓi han bon hira minen waɗi ɗum engagé min hira yo ɗum watte ok a jarama a weltanama
ano salmine intervention bo badda o wonnanno on ga karaleji ga ko Seydou Touré Balde musidɗo moɗon Pakour TV Mamadou Saliou woni ombo poste joguiɗa e nder Pastef commune Pakour adjoint coordinateur communal mbo Pakour alors adjoint a salminama salmitama minen lamdo siko jam tan gonɗa voilà interview Pakour TV minen lamdo horo gimmorɗa ɗo Mamadou Saliou bon mino immori ɗo ni Sarero Diawo amen ɗum woni commune Pakour département Vélingara ok han hoko wonno sababu gargol ha nde saare birende Sinthiang Idion voilà garal amen ɗo ngal kono wowiri ni ko yamirore président de la république ɗo ni président monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye et son premier ministre yo yimɓeɓe no rutto e ndema ɗum noon e commune ji ɗi waɗa activité vacances agricoles patriotique ɗum noon e nder commune Pakour ɓe wonani hen ɓaawo nde wonno golle ɗe memminama e nder département he commune Pakour wi kañ kadi ko ma waɗa aliñew e gon on sengo ɗum noon e patriotique commune ɗi piiw kaldi wi ko ma waɗa guesa waɗa guesa ɗum noon ɓe suuɓi ɓe yo nomba hikka o mbo waɗe Sinthiang Idion ɗum woni ɗo yirani ɗo hectare mbawa guesa kaba weyi ɗum waɗo mbo yirani ɗo ni voilà ɗo donc han min dawi ɗo e ɗo wonta 3e fois minen gara ɗo min waɗino min awino min arino min waɗino engrais e han komin arno ɗo ko waɗigol urée guesa mba urée après bité taw ko ɗum won ɗo yimɓe hewɓe noon dawno ɗo han kewɓe dawno ɗo han e ɓen korini par ce que min kumni ɗo ni golle ɗe machallah awa han ko ɗum wonno ɗo dawal amen ngal ɗo han ok an jirmami ni ko a jeune hono jiruɗa dargal sukaɓe ɓe e nder parti mbo Pastef e nder commune mbo Pakour voilà Pastef andu sa laari Pastef taw sa no immori ni fayda ko sukaɓe immini ɗum sukaɓe immini ɗum e ɗum noon hano woniri ɗo ni ha joni a yi laamu ɗum ɗo woniri ɗo ni président de la république on déjà ko suka ɗum andat laamu ngu ko laamu sukaɓe ɗum noon e sukaɓe e nder commune Pakour maɓɓe kala ɓe forani hen wonde e ɓaawo ɗum surtout ko ɓeyatama jeunesse patriotique o JPS o maɓɓe kala emenen hen par ce que min tigui komi coordinateur adjoint mais komi jeune donc komi jeunesse patriotique kala e gonɗon sengo donc sukaɓe ɗin ɗon a yi hino seeku en ɗin ɗo kala monsieur Bayo Diallo o kala ko patriote molnaɗo engagé voilà ɓe pi han dawi ɗo ɓe pi a tawat ko jeunesse patriotique wonɗo commune Pakour ɗo ɓen nangui golle ɗe ɗum sa laari haysi coordinateur ala ɗo han kono simo memmini golle han a tawat yimɓe ɓe piwɗi nangui hen sukaɓe ɗin yeeso rewɓe ɓe kala ɗin toon mawɓe ɓe kala ɗin ɗon ayi